machallah kadi vraiment kadi ko neddo kadi battam lam battudo hakkille e ko min badata ko donc non hande ko on ummini min kadi haalo pular ne biye ko dilli fo ko dillini dum burdum doole odon gandi faya koy événement Windere TV le 15 février 2025 inchallah rabbi so weli Allah amin jogi événement mo min badata lancer 4 ans Windere Toto Raven Night Club à partir de 16h ko dum addi min do hande Keur Massar addande odo gorko jontaado gorko Hamadou Hunare machallah Ablaye Thiam le jeune leader engagé machallah kadi ko wadata ko wadi fayida vraiment kadi yimbe be kadi yo batte makko hakkille parce que machallah mo heewi avenir donc non ko dum addi min hande lettre makko parrainage min gari addande mo machallah assalamu alaikum bandiraɓe Windere TV mi salmini on kadi mi juurimon mi ñaguino Allah moƴƴere kadi woni kam weltare no fewi arde mon ɗo addande mi oɗo lettre invitation vraiment mbiɗa andi kam vraiment oɗo batti am haqqille no fewi kadi ko weltare no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi kadi teddungal hewal pulare mbi teddungal dasra e rondere wadde nden yo Allah yoɓon teddungal kadi min wonni min belam no fewi kadi min pari ha ñalamo yotto so Allah jaaɓi inchallah rabbi so Allah rokki nawren inchallah kadi ko weltinaɗo tan mi weltinimon no fewi no fewi no fewi vraiment kadi gaccon haqqi déplacement moɗon gummiɗon garoɗo ha ɗo e Keur Massar kadi ne fooci seeɗa kadi hande ñalawma hande ko ñalawma weekend ene faaɗi seeɗa kadi min ñaagi on gaccon haqqi no fewi kadi mi weltinima Allah mi weltinima dendagal Windere foof vraiment ko battono gandon kam bandiraɓe foof ene ketti on enen jeeɓon enen batte mon haqqillaji nde wonno ko golle pattablaɓe mbatton golle jodɗe mbatton kadi ala to gaccuɗon e diwan Fouta o vraiment kala to caɗele fuurankoɓe goni caɗele leydi Sénégal naɓe goni oɗon jaaha oɗon gadda oɗon kolla yimɓeɓe mbawa andude heddiɓe holko ɓe guurata ɓe ganda tan wona wonɓe ɗo e Dakar ɓe tan goni Sénégal naɓe kadi affaire nde aduna haɗan ɗo e Dakar tan kadi holwoɓe nen to ne goni situation ji mettuɗi onon jehon gafɗon ɗumen jehon jaltinen ɗumen kollon yimɓeɓe ganda aduna ko yaare dow muɗum gol kadi vraiment ɗum kadi min jarno en no fewi e golle mon baɗe fayida emi salmini noon assalamu aleykum garangal amen hande ɗo kadi aussi amin kawri ɗo hennene Yela Diop noon so wiyama machallah ala fof mo anda ɗum ko neɗɗo machallah daraniɗo leñol kadi baɗo ko waɗi fayida donc hande omo tawtara ɗo ene garangal amen Keur Massar Jamna wale madena waliya bena wale Tafsira mar se gomar ela jomar ganda wale madena ko wale banjagra se gomar al fatih dara corona ye jamna wale Ablaye Thiam mande gidoma Ablaye Thiam ye Hunare na be jabi golle ma Thiam ya la jomam yo to ma dor ko me woni jara tarada jenaba pali salam alaikum jenaba ya tedi ya mi pala ya tedi ya soron